So tawii jaŋde nde ɗo en kaalaten ko jaŋde neɗɗo o janngoyɗo bannge diine. Oon ina fotnoo so janngii, so aade janngata nde, walla so janngii ina heɓi jannginoyde, waɗanee heblo. Heble, annda ko janngi ko, hol ko ɗum woni. Par ce que enen ko diine tan njanngaten. Njanngaten ko fof ko diine firata. Kono wonno leyɗe arabeeɓe ɓe hannde, so a yii toon, ma taw ɓee ɗo ko janngooɓe tan ngam wonoyde yimɓe diine, ina njogii ko ɓe njoomnetee, ina njogii no ɓe peewndirtee, no ɓe keblirtee. Sabu neɗɗo gardoytooɗo yimɓe to bannge diine fotaani accideede tan hoore mum. Seyɗaane heeda ɗum banngeeji fof, ko cukalel heɓi ganndal, kono mbela ina waawi anndude kañum hannde helli faama. Giƴiraaɓe mum ɓe ina woodi ɗo ɓe njaadata, kono woodi ɗo ɓe njaadataa. Ina foti woodde ko hersata wiyde, o foto, ko hersata ɓoornaade, ko ɗo hersata wonde, e ɗo hersata taweede, walla kanko tan e heddiiɓe poti. Alaa, wonaa noon fotnoo waade. Kono noon, ɓayre fof en ko ɗum tan njanngoyta, heblo alaa caggal janngoowo foti wonde, hade mum wonde jannginoyoowo, jannginee, jannginoyde. Pulaar ina jooni, Pulaar o ari ndeen, ɗum no waɗa. Kono mbela kamɓe ne, eɓe kebla joomum e ngenndiyankaagu ngu tigi? Maa to arat tan woni ngenndiyanke, kono hebletaake e ngenndiyanke, ken foti wonde. Sabu foti jogaade ɓernde e ganndal, anndude kanko e hoore makko, omo foti fonndude leñol makko fof. O waasa ƴeewde deekoleyaagal, ururoyaagal, jaawoyaagal, minen ko min waɗaaɓe en ko alaa. O annda pullo ko pullo tan. O annda kadi jikkuuji moƴƴi o ari jannginde. O waasa wonde ñaaɗɗo, jaawɗo haɓeede, keewɗo tikkere, keewɗo heydi heedaaji, e haasidaagu e geɗe goɗɗe. Ɗum fof lawƴe e makko, feewne haa won neɗɗo mo ngannduɗaa ko ñeemtinta ko annabi, kanko biyeteeɗo ngenndiyanke o. Ɗum noon waɗde ɗum ɗo fof ko geɗe poɗɗe hebleede.